donc ndebe ndaari ɓe mbi esclavage gasi des années min mbaɗi duuɓi ɓeɗo des esclaves joni noon esclavage réglama mais minen colonisateur uji ɗi il faut min continue wurde noon holno min guurirta ɓe mbi joni en mbaɗat créé ko wiyete impérialisme ɓe mbi joni en ƴewat état ɓurɗo hewde doole o min wonnoma colonisé min France wonno colonisé Sénégal koye colon jam jeeyno aɗa andi France ko quartier wonno e nder Sénégal ko quartier wonno e nder France tan noon mbaɗen haalide Sénégal France jeeyno ɗum ɓe mbi joni mbaɗen le tout ha hayde leydi Sénégal ƴeewen majorité Sénégal normalement kamɓe foof koɓe fulɓe non Pulaar ɓuuri wonde majoritaire ɗum ala jeddow ɗum sa ƴetti Dakar tan ko wonɗo e fulɓe ƴetta Fouta ƴetta Fuladu ƴetta Ɓundu ƴetta ɗum ala haala ɓe mbi joni mbaɗen le tout ha hayde oɗo langue woni langue ɓurɗo nanede mbaɗen le tout ha mbaɗen stigmatisation ceernden langue o kam wasa wonde langue mo ganduɗa kañum haalte par ce que Faidherbe wonko wino woɗo jejjite Faidherbe wino mi yii leñol e Afrique leydi witeni Sénégal Afrique de l'Ouest mbiɗa huuliɓe de waji ɓe so ndenti musiba waɗat mbaɗen feere ha mbaɗen ko wiyete divisé pour mieux régner ko hay ɗum tan no wawi wonde émission ɓe ceerdi men banggal ɗemde ɓe gaddi ɗemgal gongal ɓe mbi ngal ɗo ɗemgal dat mbaɗen lobbying koɓe seeɗa ni mais mbaɗen lobbying ngaji men ha kangal tan haalte ɗo finalement kangal woni ɗemgal de communication kañum haalete e train ji kañum haalte e avion ngaji kañum haalte e administration men président ji men so mbaɗi discours ɓe mbiyata ko ngal ɗon ɗemgal de soɓe kaali ɗum ma yimɓe fof nan ay ko politique mo gandanɗa hoorema fois eɓe ganduno so famma wadde frustration tout récemment on jii y a beaucoup de jeunes en calminiɓe de passage yimɓe hewɓe tawa ko fulɓe ummi daari mbi il faut ɗemgal amen haale kadi c'est de bonne guerre ko gonga mabɓe noon ene moƴƴi ha maayi kamɓe foof noon sen limti en juumat ko combat moƴƴo ɓe kaɓanaki galleji mabɓe ɓe kaɓane tan ko yo ɗemgal men haale partout ene moƴƴi ha maayi donc ɓe mbi joni so ɗum ɓenni gaare mbaɗen lottu ha kollen Afrique naaɓe hayde ko enen jeyno Afrique en natti jeyde Afrique kono men jeey Afrique indirectement holno jeeyten Afrique de Gaulle kañum o wiyanno chef d'état ji men ɗi ko mbiɗa yiɗi rokkude mon indépendance kono wona indépendance totale min jeeya men haqqille e kay ɓe mbi ɗum holko firti o wi so tawi on dañi guerre min mami dok mi ara mi waɗa intervention militaire mami wallu mon e école aji mami wallu mon ɗemgalam jangga toon mami wallu mon e so tawi on cellani on chef d'état ji garon son mbaɗi coup d'état musiba mo mbaɗa wadde fof détournement ji bone mo mbaɗa wadde fof sa pari dok ar leydam etc ene heewi joni noon ɗum waɗi yaade ces président ko naturellement c'est des révolutionnaires ɓe ganduɗa ko wayno président Guinée Sékou Touré en ɓen mbino ko non minen saɗa hokka amen indépendance minen min gonan ɗo amin mbiye min joguima indépendance tan pa texte uji ɗi mais nder min ngal non minen mi jalti hen ɗum heeɓi Guinée sa yi Guinée wona leydi ɓurdi wadde riche e Afrique mbiɗa heewi ɗum haalde Guinée tan Allah rokki hunde jaaha ha e hakkude ladde ɗomɗa taƴa catal lekki ɓuucoɗa ndiyam yalta mais ndin leydi woni leydi hande ɓurdi wadde pauvre e Afrique c'est vrai noon complicité tubakoɓe ko hen mais kamɓene eɗen gandi gouvernement ji mabɓe ɗi régime ji militaire garɗo foof jooɗo bonna joni noon ɓe mbi joni en mbaɗat imposé africain ji ɗi culture mabɓe déjà mbaraten Cheikh Anta Diop wi e deftere makko nation nègre et culture pourquoi jinmi ɗum o wi ko aucun peuple hay peuple goto wawa wadde développé taw koye ɗemgal peuple goɗɗo o waɗiri développé chinois ji ɗi ndeɓe paami ɗum ndeɓe gaari ɓe mbi ko en mbaɗat créé écriture men enen bindi men chinois ji ɗi ne jogui no bindirta aɗa wawi ɗum lire anglais ji ɗi anglais kalata français ji ɗi ay ɗum addi commonwealth aɗa nana leyɗele ɗe ganduɗa ko anglophone uji woni gambien ɗon jeeya français ji ɗi jogui francophonie enen ha hande koye francophonie jeyɗen la preuve ko Abdou Diouf ardino ɗum donc ɓe mbi mbaɗen créé ko ganduɗa en mbaɗat culture mabɓe d' abord fina tawa mabɓe woni holɗum ɓe jangguinma français ko ɗum woni ko woni gonga ko so yiiɗi intellectuel yo salo au plus tard à l'âge de 6 ans ɓe nawte internat ɓe kam fof ele 2 ans mumen hortamin hoorema ay intellectuel so yiiɗi caloɗa kono ko kalami ko a wawa ɗum ittude enen jangguine ɗen primaire ha université ko an ɓuuri kala mo janggani ɗum woni gonga indirectement noon la preuve sa joddimo ɗo an jangguɗo école français o e jangguɗo Qur'ana o jagguɗa ko an ɓuurimo hay soɗon mbaɗa débat ko an ɓuurimo gandal an ɓuurimo culture générale ɗum jagguɗa la preuve mo kalduɗa ko wiyatma komi intellectuel way
parce que ɓe jaggi woni intellectuel tan ko jaltuɗo école aji française pourtant eɗen jogui fina tawa eɗen jogui pular sa janggi pular mbiyeɗa wona intellectuel sa janggi qur'ana ɓe mbima a wona intellectuel sa janggi séréer ɓe mbima a wona intellectuel a yiyat ni un révolutionnaire pular tawa ko daraniɗo leñol mum walla ko daraniɗo sénégal wona un activiste walla un politicien mbima o janggani yo deƴƴu wayi o janggani hoto haal ayi wadde ko jannguɗo o tan ɓe mbi on tubakoɓe no nan ɗum e haqqillaji men woni ko Bob Marley wiyanno ko esclavage nden ko chaine kaɓɓaɗo e dande aɗa daase ka esclave o wi après esclavage ko cerveau ji men ɗum mijotoɗen ɗo ɗon ɓe kaɓɓi chaine uji eɓe daasa men haqqillaji meɗen woni ko Cheikh Anta Diop wiyata ko des réflexes de subordination ay enen ko probléme réflexe de subordination joguiɗen ko addi complexe en Afrique woni ɗum ɗon woni joni ɓe mbaɗi culture ma déjà woni ko kalten ko jalni ko à chaque fois sa yeehi école sa haali pular walla kaala wolof walla kaala langue goɗɗo ɓe kaɓɓanma no wiyatno symbole ɓe mbima ayi ɗum nana holluma kam langue ma o moƴƴani langue am o woni moƴƴo a fotani haali ɗum kaɓɓaneɗa ɗum mbiya a ala probléme finalement nana wara à chaque fois joni noon ɓe gari ɓe gaddi ɗum en Afrique ɓe gari ɓe kolli men kamɓe goni puissance tigui rigui o ɓe mbaɗat de telle sorte que so Mali waɗi guerre intervention militaire ara so intervention militaire ari réglata leydi Sénégal meeɗi tiwo men fusi mais il a suffi armée française waɗi escorte addi ɗum ɓe sikki ɗum yimo fottini ɗum tiwo o et tout donc Sénégal fof no fotiri ɗum ko ɗen dartini ndiyam ɗam Mali so guerre waɗi France arat jooɗo e espace uji mawɗi ena waɗa exploité ko waɗi exploité ko plus grave o wima onon armée o onon jeeyi leydi ndi c'est vrai koye leydi mon gonɗon kono oɗo zone militaire c'est risqué woto naate hen asimi goytade ari ɗum iɗi ittude o wi minen holno min mbawi wonde militaire min mbiye oɗo espace yeccatake kadi won espace mo ganduɗa ha hande oɗon jogui ilikoji oɗon jogui armement MINUSMA nan toon goɗɗum nan toon mais pourquoi hande onon ha ɗo donkon ittude ɗi rebelle aji ɓe gari militaire ɓe ɓe guitti foof donc ay 3 points de suspension walla entre guillemets soɓe mbaɗima intervention militaire woni ko sakki less donc joni noon ko kamɓe jangguini men sa ɓornaki Nike a wonani e mode sa ɓornaki Adidas a wonani e mode sa ɓornima caaya ɓe mbima ka seer sa woni pullo ne ha sukunuma ɓoɗoɗa caaya ma mbaɗa finataw ma ɓe mbima ndeysan ko tarduɗo par ce que mondialisation wona par ce que gonɗen hankkadi koye ouverture koye Léopold Sédar Senghor wino ko o wi aha mbiɗa waɗa moon conseil noon onon peuple am wonɗo aduna o fayi mbaɗe noon jangge eyyi kono gudditoɗe jiiɗe fina tawa moon ha para kono noon gudditoɗe komi pullo kono noon yomi uddito wottomi heddo tan eko ɓooyi ko komi séréer yomi jiid culture am mais yomi uddito somi udditima noon mami waw wadde ɗiɗi foof min komi Dakar najo par ce que Dakar jibinami Dakar mawnumi est ce que ko Dakar jibinami Dakar mawnumi tan nde natanmi e radio nde comme poɗɗo waɗoyde olof ɓuurmi nande ha ɗo mais holko mbimi hayde noon ko olof miɗa nani mais accumi yaha mi waɗoya pular peut être mami wat ko ma wot ko gaddanmi communauté am hay so pular am laaɓani mais mi etoto donc ay ɓe goni koye wiidema hayde ko Dakar jibinɗa ɗo monɗa ka juddu jeeri pular ñawɗo kalta donc à un certain moment jokku e leƴƴi goɗɗi sa jokki e leƴƴi goɗɗi so ɓoy tan leñol ma mayat min somi waɗi noon joom suudam yeyama Dakar ɓiɓɓe jeyama Dakar à un certain moment ayi fina tawama a yejiti ɗo mbaɗa wonde foof ɓooyde e ndiyam wattata fobre lekki nooro ko dicton français belɗo mo ganduɗa eɓe kewi haalde ɗum donc enen à un certain moment ɓe mbari culture men ɓe mbari fina tawaji men ɓe mbari aussi non révolutionnaire ay fati julde ka kala leydi ndi jiiɗa e aduna koko jogui tan des leader kala leñol ngol jiiɗa e aduna koko jogui tan des leader kala entreprise mo jiiɗa e aduna koko jogui tan des leader nde Boubs woni TFM wele mbeewa mette mbeewa ko naggi ɓuuri ɗum kosam ceerno nde woni toon wele mbeewa mette mbeewa journaliste animateur kanko ɓuurma yontede ɓuurma inde ɓuurma kalis ko noon Allah waɗiri ko noon tan Allah waɗiri ceerno kala ɗo jiiɗa waɗat leader tan ayi noon ɓe jiiɗi serdude men ɓe mbarino révolutionnaire Thomas Sankara yen mbara ay Lumumba yen mbara to Nelson Mandela en Hadafi en ay Hadafi en ɓe mbi ko c'était des dictateurs Hadafi ko dictateur alors Hadafi hayne mayata nana waɗi ɗo ndeysan no wiyete Afrique omon waɗi ɗum e pecce makko noon ɓe mbaririmo donc ɓe kolli men dal kamɓe ɓuuri men ɗum noon so tawi liggama 300 ans liggama duuɓi temed ɗiɗi liggama duuɓi temed tati liggama duuɓi temed nayyi wona hande tan iwata pour très rare jiya un jeune sénégalais ene ɓorno vax très rare jiya un jeune sénégalais ene yaaha ene cooda faɗe modi kara gakuyen aɗa andi pourquoi par ce que ɓe kollu men ɓe mbat ouverture c'est à dire tubakoɓe ɓe mbawa politique
ɓe ngar à un certain moment état ji ɗi ne natodiri nde ɓe ngarat ɓe mbaɗa partenariat woni ɓe mbima an ko Afrique gonɗa woni blé o tan ay blé o eyyi sa wiyama 50% walla eko ki enen blé o foof ko kamɓe mbaɗata min fournir ɓe mbima joni ala probléme aɗa jogui espace ni mais c'est pas grave min jarani kaɗa rema blé quoi minen mamin mbadla to hamin mbaɗa exporté min jeeyma blé tranquillement pofta ayi ɓe mbima joni an ala probléme minen min goni ko Chine min jeeya mais hayde Afrique ko leydi wonde pauvre hokku amen gudditana amen marché o min gara goo mamin jeeye comci bebɗi mamin jeeye paɗe bebɗe mamin jeeye téléphone aji bebɗi mamin jeeye meuble uji bebɗi mamin ha finalement ɗum warat ko woni Afrique o ayi kamɓe mbaɗi freiné développement Afrique joni noon modi kara gaku en sakkeji dendagal sakke Sénégal tan dendagal fewnoɓe paɗe dallu ngayi en et tout ɓen wona koye ɗum guuri koye fina tawa mumen koye juuɗe ɓe guuri te ɗen juuɗe ɓe pewnude paɗɗe ɓuuri tidde paɗe chinois ji laabi temedde sappo et pourtant hande nannama e haqqillaji men ya soodoy ɗen paɗe bonɗa ɗum 2 semaines bona ɗe paɗe nanɗo menuisier ji men ma wi holko wari ɓe hande importé o yeeso mo ganda kamɓe peeni ɗum leecon kon ganda koko monta tan tak fewna waɗa ha yooɗi ummo Europe ara jeyɗa ɗum moins cher donc à un certain moment ɓe mayat tailleur men prêt à porter wari ɗumen donc ayi ɗum woni noon ko ganduɗa ɓe kollata men culture pour jiiɗa ɗum il faut jiiya leader uji ma jiiɗa ɗum sinno président ji men gouvernement men de manière générale Thomas Sankara ene joguino tenue wiyete ko Thomas arrive mbiɗa sikki ɗum ko neɗɗo famɗi haqqille fof ene andi ɗum tenue ji ɗi gandanɗa hoorema ɓornoɗon ɗum yanda ko wudere sañade et tout mbi sikki tan tenue o pour wadde ɗum ɗo bandiraɓe ne paami tan ko mbiyanmi ko donc o wanno ɗum imposé pourquoi indira Thomas arrive par ce que o wi ko administration makko foof yooɓe mbattu ɓornade ɗin fina tawaji ko coton donc on tenue fina tawa so tawi o ari o waɗa brusquement tan o naata e service so tawanimo ɗon bone waɗi finalement tenue o ɓe guinniri ɗum Thomas arrive donc en jangguintake leader uji men ɓornade culture men wadde fina tawa men ñande fof kalen ɗum so tawi wiyama pular ene darane ɗo noddama daral fora walla noddama grand théâtre walla radio télé fulɓe noddi aɗa yeehi ministre de la république hewande pourtant de ko pullo aɗa holko saabi arta o wiyata ko somi ari mbiɗena waɗa ethnicisme mbiɗena waɗa leñamagal ɗum ko tubakoɓe nan ɗum e koye mabɓe so o wiyata ko somi ari tan maɓe mbiyam hi kanko de ko ministre kono ay omono jinggan omona adda affaire leñol alors que c'est faux woɗani neɗɗo ko bandum mais neɗɗo kay ko bandum sereraɓe nana mbaɗa neɗɗo ko bandum jolfuɓe nana mbaɗa neɗɗo ko bandum pourquoi fulɓe mbatta neɗɗo ko bandum ɗum kay bonani boni kay ko wiide min komi pullo kala mo wona pullo ko bonɗo ɗum boni komi séréer kala mo wona séréer ko bonɗo kono komi pullo mbiɗa waɗi fier ɗum bonani donc ay ɓe nannu e koye men ɗum ɗon ɓe mbaɗi ha à un certain moment sukaɓe men joni tu préfère ɓornade laafayel Nike que ɓornoɗa laafayon kon gandanɗa hoorema koko saña tu préfère ɓornade jasner ceerɗo que ɓornoɗa wutteyel ma vax hande pour jiiya ɓontoro vax joni ala valeur au Sénégal donc en gumani culture men gumɗen ko waaji goto mo gandanɗa hoorema ko rappeur américain mo jiita e télé ene waɗi Chris Cross mum mbaɗa Chris Cross alors que Chris Cross ni koko jogui histoire ɓe mbima koye ɗiɗo ɗiɗi yalti won wiɓe Chris Cross yalti koye prison américaine uji ɗi à l'époque so tawi a sokama ɓe kaɓanete no sentir donc noon ɓe jeehi haaɓe gandi yimɓeɓe ko wartotoɓe e sentiraji ɗi ɓe mbasi haɓande ɓe sentir joni soɓe jaaha ɓe jaggat tubaji ɗi ne jora jaltuɗo fof sikka ɗum ko modèle rappeur uji ɗi ne mbaɗa ɗum won wiɓe ala américain ene yiiɗi liggey de telle sorte que noir uji ɗi hay senen dawa kaɓɓata sentir ñamat hamburger uji men tan jagga tuba ne jaaha mais enen sukaɓe men ko modde batti ɗum donc ɓe jeehi ha ɓe gaddani men ko hay goto anda fina tawa men a woɗat ni debbo boɗejo kadi mbaɗa heesal an kay aɗa mala ka boɗejo ko popoɗɗa sinno ka ɓalejo kay wiye mais an ka boɗejo mais aussi codoya kadi heesal ko ɓen mbaɗete promotion waɗe ɓe mbatte o fe ɗum tagui ɓe ga jogoto complexe fet kañumen voilà donc en jaaha way kono dal ko goɗɗum ni quoi joni culture occidentale on jogui ɗen kono noon en natti jogade culture occidentale joni ko culture goɗɗo mo wona occidental wona culture africaine wona culture asiatique min kam mi anda culture mo jogui ɗen o ko woni joni par ce que joni foof dal koko ñoli rewɓe ɓaleɓe ma poppo a yiyat debbo mo ganda ala hay ko ñaami yumma e bamma peut être nan village mais an aɗan ɗo Dakar ko wiide luxe guurata donc ɗum joni way kono an dal koye aduna goɗɗo gonɗa en fait donc enen jeunes uji men c'est des complexes ko ɓuuri hen hewde ma mbaɗa costumel ma cravate aɗa haala français ji ñawdi so sa haalnama pular mbiya pular ko kecce fadi julle ka sa waɗi faute e français journée ma fof bonat sa waɗi faute e pular a hersata aɗa wi pourquoi koko par ce que ɗum jangguinede ay min joni somi juumino ɗo tan mi foti wiide nayyi mi wi naggeji
ɓe goye Ibrahima Kebe nagge wona naggeji ko nayi mi nice mais à la place de le somi waɗi la mbiyanmi ko mbiɗa wartoyo par ce que pourquoi mbiɗa waɗa faute ƴeew Ibrahima Kebe haydara anda ɗo woni radio fulɓe waɗa fautuji en France kamɓe eɓe mbaɗata accordé importance erreur a fait aɗani pourquoi par ce que kamɓe ɓe goni koye wadde promouvoir langue mabɓe ya nan tan mais enen en ganda enen ko langue uji